addi hardiyankoɓe ganduɗa ene daari ene takkiɓe gam wallondirde e mabɓe ha ngal ɗo ɗemgal wuura ha ngal ɗo ɗemgal daro ha ngal ɗo ɗemgal soyne to woɗɗi wadde ko ni en moƴƴi kono ni en wala hen koñen en feñe ɗum jaɓɗal min en jetta dendagal meɗɓe darade e darde pulago ngu e wuuro ngo ha yetti oɗo saaha gomo jangde wonko ɓe ni ko ɓoyi fata pulangu wono ɓen koɗe mantinide ɓeɗe baɗɗi fayida kala saaha ene haale ene haalte andi ɗum wadde kadi walarde ɓeydi yayni sari saaki ha foftini ɗum ha fof andi ɗum saaɗi yeehi ha Fuuta yeehi ha Ɓundu yeehi ha e nder nokkuji kewɗi saabi ɗum ko ɗo darade e jaɗade ha wawi yiyede ha wawi famede e nokkuji ɓiɗi mbawi ɗum weeɗanade ha yetti toon no feewi feewi alhamdulillah min e oɗo saaha gomo jangde darima gam yuɓɓinde ko wiyete kawtal juɗe walla ko wiyete gomo jangde walla ko wiyete hankkadi noon galle yo galle wiide yo juɗal juwene kan gonka hono mbatten ƴen juɗe 5 walla juɗe 7 kala saaha ko yidde wasiyade bandiraɓe janggoɓe Pulaar walla bandiraɓe wiyoɓe mbimi e wimaɓe yen ɓeyde tinnade e ɗemgal ngal ɓeyde tinnade e darde no ɗemgal ngal layiri ala ko laynata ɗemgal so wona daɗade e yidde ɗum noon tinnoɗen no feewi ballodiren jiɗodiren saabi Allah nanguen ndeɗo jangde ganden ndeɗo jangde nde rimti ko heewi e nder wuuro men teddugo Madina Gounass Oumar Binnagu hande alhamdulillah rabbil alamina kala mo pottuɗa hayso tawi turi to seeɗa ene haalanma sarɗiyeji julde walla farillaji longal ɗum ɗo ko yettere Allah o wiɗi en tan yen ɓeyde tinnade haano haaliri ni ko yettude kadi hono mawɓe ardiɓe no feewi hono ceerno Amadou Tidiane Kassé dariɗo guila hanki taw hande arani gandudene ceerno Amadou Saboro ɓeɗo fof ko harbiyankoɓe dariɓe dariniɓe ndeɗo jangde dariniɓe gam ɓe Pulaar yaadu yeeso eɗen ñagonoɓe Allah balɗe juɗɗe nde Allah hokkata ɓe cellal e mbawka haɓe mbawa ardaden mbawen kadi tamdirde e mabɓe taw tamdirgol saabi Allah e wara mum sallallahu alaihi wasallam nde wonno gandal wirni woɗɗani wirni ko dow bindi wirniti ɗum tan koye janggude e andude mi wawa rowde taw mi waɗani hen ndeɗo yimɓe wiyetede nafoore jangde e wonno ko jangde renti yimɓe alay saago ɓe cittini e ndeɗo yimɓe wiyetede nafoore jangde o wi mbimi ko hol nafoore jangde jangde ene mawni ene ɓamta jangde ene sinka ene ngardina jangde ene moƴƴina ene yonna jangde ene wiyatno gurdam neɗɗo o saabu hakkille nandi koye reedu so tawi hay hunde naatani ɗum tan jomum hooƴete hoorene so tawi hay hunde naatani ɗum jomum ɗankiɗa ngakkat ko jangde lowata kesum e ngaani neɗɗo o ha o watta yiide ko heddiɓe yiyata saabu omo wawi koɓe mbawa omo andi koɓe ganda omo woni koɓe gonani neɗɗo so o jangi o daña kolloɓe jeere o daña ko wosti gandal ñametake yaretake wostete gandal koma woste wonta ngalu wonta laamu wonta ndema ko ɗum gandal nafata gandal ene fawma to yimɓe addanma addade e tamde jikkeji mabɓe humade to batte pindol ɗum ko rafi bonɗo yimɓe tan noon keɓata gandal ko ɓen goni holɓen mawni keniɗo e keñiɗo e joom gacci puuri ɓeɗo keɓata gandal heɓata gandal ko ɓeɗo tato muyɗo jalkiniɗo emo hersata namdare ko anda rewi hen tawi kadi omo jagui tarbinade bandiraɓe yo Allah sallindema machallah petondema Nangam on El Hadji Abou Ndiaye directeur général Dakar Média kono kadi joɗani ɗo fondation Ceerno Wolle so tawi neɗɗo ne wiyanno holko janggi Pulaar walla ɓen somi janggi Pulaar mami han soro omo wawi ƴewde yiro e El Hadji Abou Ndiaye o rokki haqqe jangde Pulaar rokkimo teddungal ko wiyeteno famɗo suura heewa lammina nde o hebbini ɗum nde enen fof en jii laamu e hoolare e golle mantinide hande e ngoɗo wuuro hoolare ceerno jogui e makko ceerno men ceerno Abdoulaye ceerno yumen Allah waɗe mum jogui e makko ha joni mbiyeten e woɓɓe ha hande ɗo yahan ɗo sen jimoɓe ɗeɗo dude Pulaar mbiyen ɗum ɗo ko yeru e janggoɓe Pulaar ɓe ɗo fof ene foti timtade hen e mantinade hen e dendagal bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe fof nane nde jangginoɓe ɓe puɗɗino ƴettude konŋi kala kalɗo tan mbiya tigi ɗo fof gasi ko ɗum waɗi jangde wiya famɗo suura hewalan men e fuɗɗorade Ceerno Siraji Kane ha yetti jabbuwal
no reftotoɓe puɗɗiɗo kala kalɗo a tawat ko deftere te kalɗum fof ko seeɗa haali teskoto tan ko temps o kono enen mofti ko ɓuri ɗum ha heewi laabi limtinde ko ɗum hollitata kamɓe gande e dakamɓe gandal e pinan yo Allah yoɓɓe moƴƴere eɗen mbawno tan yoɗɗinade e koɓe kaali ko kono weltade men e kikiɗe he duñata ene haamde e rokkede konngol fofof noon ɓe mbi pelle kuljinaali fo mballat ko immom jamaali en mbawa haalde jofnen tawen townani walla neldani calminali men e ƴettoraji men faade ceerno Jalaluddin Ba to wawi wonde fof e nder liɗɗe eɗen tawrimo e jonde nde eɗen beltori e tawudemo e waɗ fof eɗen jettamo e darde nde tinnade nde katantagal ngal gila hanki ha yetti hande yo Allah kadi nawɗum yeeso ha janggo ha faanal min fof mbawa yettade en calmini kadi jaaɗiɓe galle o nene men moƴƴi nene heewi kan mo ganduɗa en heewi ba e kan hande ma ɗo mbaɗamo jogui inchallah eɗen jettamo no feewi ko neniraɗo moƴƴo kadi battuɗo hakkille e men e ɓeyɗeji fof eɗen ñagonoma Allah yo Allah juutɗo gurdam makko sendino saabu eɗen gandi darde makko e ngal ɗo dural en kabrama ni hay jangguinowo o yeeɗum ɗum weeɓani hande ene jarama yen yo Allah sendin doole e calmini kantoraɓe ɓe fof ɗum de monsieur le maire Laye Tidiane Baro e lomtiɗomo ɗo musidɗo men Mouhamadou Sidaji Sow ko ganduɗa ko enen mum dendi golle kadi ko pulareɓe mawɓe nden kadi wonko waɗi hen ko mantini en calmini ɓangue men ñamoka bokar makko ɗo gisi yiɗi gandal so tawi ñalawmaji pular mbaɗi mbaɗi ɓe tawtore eɗen gandi kamɓe gonno référence uji men gonno daroɓe men woni kadi ballitorɓe men e ɗemgal pular te mbaɗi hen ko weɗɗa ɓaye météo pular guila jangguinde nde e maggoji ɗi hay ko ndenni hen ko ɗum woni ko woni ha hande bokal gisi on jarama mi calmini baba Aliou Touré o kadi wirini minen koyeamin nden demin jahatno galle almami amin yeɓoya maggoji eɗen gandi omo jeeno e jogotono micro central kam mbiyata yo wuur pular baba Aliou Touré so tawi en jiimo ɗo hande eɗen beltoro ɗum eɗen mbiyamo kadi bisimilla makko e jonde nde e dendagal bandiraɓe men taweteɓe ɗo ɗuggude ko Mamadou Ba Diabbo e pular ha e so mbi en yimta tan en gaynata ha yetti e bandiraɓe men jaydiyankoɓe fof onon fof min calmini on amin jetto on e darde nde e mboɗo Ibrahima Diallo kanko eɗen jettam kala ko wayi ɗo nodda hen wadde gueɗe makko gam wawde wallide en beele gueɗe men ɗen mbawa yettade o jarama no feewi so tawi ɗum ɓenni minen kam min kolitan weltare amin tan Allah waɗi kadi mi weltiniri on nde Kawala Abdoulaye Wole Ndiaye ari ɗo e Madina Gounass ine sikki ene jeeya e adiɓe yiidemo kanko président Amadou Diane Kassi jamma ñande kaw yetti nde hade hay goto noddede galle to kam gadi noddude téléphone yo artaw o yiide e kaw o haalda e kaw o haalna ɗum caɗele jangde pular e holko cohluɗen mbiɗa andi so tawi pular muuɗi tan wurat hen so pular maayi tan mayat mbiɗa andi kadi ko daña ko e batte pular o wadde mi wawata yittude ɗemgal ngal yimɓe hade finede to pelle ene garda goto goto walla woɓɓe ene garda alay sago ko rewde gomu jangde may no Gounass haɗa yiide kaw lay won noddumo ñande minen kirtodi minen makko e kaw kadi mbimomi ko haal fof ɗo hay goto laaɗo kala kallo jiɗirɗa Allah waɗi jodima e kaw o haali ɗum nde o haali nde kadi kaw o nani ko haali ko wonde ɗemgal ngal koma darane koma ɗemgal ngal walle tawi kala dariɗen walla ɗemgal ngal kanko omo dañi 100% wonde ko koye ɗemgal ngal Allah waɗi noon nde yeehi ɗe en jodima hen e makko e hunde waldi e makko kanko Amadou Tidiane Kassi min jamirimo kadi yo wat projet won ɗaɓade ko ganduɗa ɗum ɗo so tawi waɗama tan ma jangde pular nde wuuɗe Madina Gounass kam wuɗe noon enen foof wonde hen mbad duuɗe jeeɗiɗi ɗe gono ɗo e Madina Gounass duuɗe ɗe ɗe joogue duɗal ngal mahe jangguinowo o yooɓe jogdi mum yanti henne kadi kala ko foti wawde waɗede nder hen waɗe mbiɗen noon ko leeli ko en faɗani ɗum wiide mahe duuɗe ha gayni ƴeewen ko jangguete e gueɗe mbaɗe noon leelal ene jogui tan ɓamduɗen e goomu jangde noon e wawde kadi yettide mo kanko Kawala Abdoulaye Wole Ndiaye ko ɓuuri yawde minen ko joni joni min cohli mballa jangde pular nde min faɗani ha ɓooya hol feere nde mbatta kaw mballa min joni joni jangde pular nde ɓamto caɗele ɓurɗe mawɗe min jogui ɗe komin ngala jogde jangguinowo mballa min hayde tawi ko hitande wotere ɗo adan ɗo joɓana min jangguinoɓe e hitande faande nde mi weltiniro on
fondation Ceerno Wolle Ndiaye e gardogol Kawala Abdoulaye Wolle Ndiaye e min gonon ɗo e Madina Gounass o caggal Dakar so duɗi men ɗe ɓamti ɗo e hitande ko minen joɓata kala jangguinowo e kala ko ɗum naami e ballal Kawala Abdoulaye Wolle Ndiaye caggal ɗum ne kadi kala dulal wawi tawede e nder leɗe ɗe kala ko jangguinowo o sohlata kala ko jangguinowo o sohlata fondation Ceerno Wolle Ndiaye ƴetti ɗum en charge ma jogo kala ko jangguinowo kala ko janggowo o sohlata woni cahier ma woni bic ma woni crayon ma e kala ko jangguinowo sohlata ɗon fodde hitande nde ma fondation Ceerno Wolle Ndiaye waɗa sohla caggal ɗum ne ken jang ɗo nokku janggueteɗo e mbawa ɗum made o saaha joni saabu en kuccinani ɗum taw kono kala ko julal ngal sohlata guila e tableau mum ha e leese ɗe e goɗɗum kala ko sohlata ɗon julal ngal kono moƴƴina jangde nde e fodde hitande fondation Ceerno Wolle Ndiaye ittuma en charge ma waɗa ɗum ɗum so Allah machallah woni ɗo ɗe gueɗe woni gueɗe tati walla gueɗe nayyi ɗe ganduɗa fondation Ceerno Wolle Ndiaye ƴetti ma yob jangguinowo o ma wirtu julal ngal ɗo janggueteɗo ma jogo kaɓirɗe janggowo o jogo lebbi jangguinowo o jogo kaɓirɗe makko kanko jangguinowo caggal ɗum ƴettande on neɗɗo mo ganduɗa ne waɗa surveillé woni ƴeewa jangde nde beele jangde ne moƴƴi walla moƴƴani beele ene rewi lawol walla rewani lawol on ɗon ne kadi min ƴetti ɗum en charge fodde hitande min jogomo jombele jangde Pulaar nde ene ɓeydo yawde yeeso caggal ɗum min ƴeewi noon min kaw wontude goɗɗo gonnoɗo ɗo mbiɗa yettaɓe bandiraɓam dugalam dulal yiɓɓale Jawgu Ndiaye mbiɗa yettaɓe to laygal misiro ɓe guinnidi kam dulal hannde man kan duuɓi sappo e jeegom Allah waɗi duɗɗe puɗɗi nde programme on nde ɗo dulal ngal udditama ɗe ɗo balɗe ngal udiri ɓe mbiɗi Amadou Niane Kassé ɓe kalni ɗum Kassé kadi haalni kam caggal ɗum goomu jangde noon faami dulal ngal e ɓen ɗo on jarama e gardogol Aïssa Touré Kane e ɓen ɗo e tawtara jonde nde on jarama min beltiri on noon duɗe jeeƴƴetnoɗɗe dulal yiɓe Amadou Ndiaye laygal misira wattama hen woni duɗe jeewte ɗum ko duɗe jeeƴɗi wonno kono teddugal hakkude men e misira e hakkude men e jangde Pulaar e ngalɗum dulal e ƴetti en charge e yamirore Kawla Abdoulaye Wolle Ndiaye en battigal hen wadde mi sikki caggal mum dulal gomo kadi wattama hen joni woni duɗe jeenayyi ɗe ganduɗa fondation Ceerno Wolle Ndiaye ƴettani en ɗum ɗo e hitande janggowo sohlata jangguinowo sohlata hay jangguinanteɗo sohlata ala ko sohla yen ngal janggen ete kalno mbaɗum fodde noon hay so dulal ngal ko yimɓe ujuɗon goni e maggal minen jogui en charge e kalno mbaɗo e kala ko mbawɗon sohlude so Allah jaaɓi ma Kawla Abdoulaye Wolle Ndiaye wat ɗum ɗon garno weltodirde on e teddodirde on e mbiɗe kadi e goɗɗum nan jeete men ko ganduɗa ene foti wawde waɗede goomu jangde e garno Amadou Niane Kassé projet ji ɗi foof jettima kam amin hen caggal nde puɗɗiɗen golle ma goɗɗum kadi feeñoyi e ballal makko e yamirol makko am ko Kawla Abdoulaye Wolle Ndiaye ɗum ne kadi wawa waɗede min ñaagui tan ko ɓeɗon duwaw e duwanade mo kanko Kaw Alaji Abdoulaye Wolle so tawi komo selli omo e jaam so hawri e wonede jomiraɗo ɗo e duuɓi joyi yesso kala naɗɗo Madina Gounass andata wonde wonko waɗa ɗo e banggueji foof noon guila hakkillaji ɗi ha e mbadi mo goso haw wonde jomiraɗo ɓeydinemo duwaw hay hunde sohlaka hen noon duwaw tan sohla hen kadi ko Allah tan woni ko waɗirta o sohlani mantede yeddede jaabede kono kala mbaɗɗo ko moƴƴi yo yette jaade hay so sohlani ɗum enen so waɗni en moƴƴere jetten mo jaarnimo kadi ndi wona ɓenni beele Allah en rokkamo hattan e wawde wadde ko ɓuuri ɗo enen fof kadi mbawi weltade hen ɗum ɗo woni ganduɗa en poti weltinirde ɗon wadde noon so tawi nde yonti so tawi daka o ɓenni enen fof ƴetten ɓesguji men ɗi nannen ɗum e juɗe Pulaar Allah kadi walli en ceerjano jin heblani en ko foti janggede fodde hitande yaadi hen hitande ko janggete ko heɓama hitande no janggirte ni heɓama wadde telle ngala hanke heddi ko garenani ɓesguji men ɗi janggen ko fotde janggude ko kala jangguɗo Pulaar hitande o naftani on jogoɗani naftude ɗum tan mbawde liggueje ɓayge fof noon Allah jarama on jarama min beltima ɗammo saga seydna Mamadou Sall jarama debbo Ndiaye en beltima en beltima kadi no feewi e arde noon kaɗo monsieur le maire Mamadou Tidiane Bao e weltade kadi nde jogui miijo moƴƴo e teddugal mawgal ɗumnirde mo ngalɗo dulal gila nden ha joni dulal ngal kadi eɗen beltani a jangguinoɓe e ardiɓe ɓe foof Alaji Abou Ndiaye wini ko noon Amadou Tidiane Kassé hande o koye conseil municipal o mairie Madina Gounass ko hen tawa kanko aussi ɗon kalfina commission éducation ha joni ko wonno hanki ko ha joni ko ɗum tan ko woni hande gila to goomu jangde ha to commune o fof kadi o e kuuɓal kala ko wiye jangde ɗum tan ɗum ko woni ɗum noon ko ɗum yittetene Allah no feewi e teskade noon darde makko e jangde nde no mbini ko noon enen Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin so tawi woni Pulaar ɗomtama ɗo taw ko hunde hande sabu hande o kala wiyeteɗo ko gilanoɗo e Pulaar gila e moftuɗo jooɓe
hay Abdou Samba Diop e ko nandi ala dillannoɗo e Pulaar mo Allah addano ɗum ɗo e nder Madina Gounass waɗani ɗo jiggoji mawɗi mi dokkum ko kedi mum ɗo ɗoɗiral mawgal ɓe teskidima gila 1982 walla 83 e ko nandi hen ha joni Pulaar ene jangi ɗo e wuro he kadi ene jokka jangguede e kala saaha on saaha nden no wano ni enen teski darde wallidiɓe men ɓe hande on wayni kadi ene seeki aadi no fewi no fewi eyyi ɗum saabi noon vraiment en jeeto no fewi enen kam raɓe kadi rewta ɗo inchallah e yamirama fof dartino waɗe délégation waɗanamo mawɗo meɗen Hasim Touré kañum e mamo to warno e Moussa Sow eɗen garno ko mowtade Moussa Ridar on salmina ɗeɗongal fof on salmina kadi dennagal Pulaar woni ɗo e nder commune o fof e kuuɓal eɗen gandi kadi ni jangde kala balɗo jangde kone wawi wonde fof so français o so Pulaar o so arabe o ene wayno woni koye waɗede commune o nde wonno ko ene jaawi compétence ko ganduɗa hoorema ɗum musaɗo ɗum halfina e nder commune o saabi kala jabbuɗo hen ko wallude ɗum e makko e mission mo kotta o hen tawa saabi noon ɗum dotti Allah no fewi e dettino kadi no fewi wonno ko ceernam Alaji Abou Ndiaye ko haali ɗo ko e étade kadi ne ƴettude en charge fodde e hitande e juɗe ɗe kila e joggi jangguinowo nde wonno eɗen gandi Pulaar gila fuɗɗa janggel fay hande jangguinowo hen fof e wayno ko yarbitare tan e ɗum noon ko jogira julɗe enen kam ko wiyete policeji laamu ko hay suufno woni hen yittiɗo yettodaki on ko yettora ɗo ɗum haali eɗen goddiri eɗen janggi eɗen janga eɗen jangguina kono noon so tawi Allah ñawni kadi ne ndeɗo yurmede Allah nde Abdoulaye Wade Ndiaye waɗata ɗo e wuuro he e yettima kadi janggoɓe e jangguinoɓe ɗum ha joni ko ɓamtare tan en teskoɗen hen Pulaar o neɗɗo ene wawi hedde e woni foof min o kalɗo e mon ɗo e kanko Alaji Abou Ndiaye gonɗo o e hettiɓe jangguinoɓe e janggoɓe ɓe ko goni hen fof kala ko heeɓi hande o e expérience wiyete ko e haqqilantagal ɗum ɗon fof koye Pulaar e heewi sabu ala hen fof neɗɗo itte ɗo nawa ɗum koko ɗo janggo e français walla ene janggo e arabe walla ko nandi hen fof ko ɗo jangga ɗo faama ko ɗo anda ko ɗo kadi rewida eyyi ɗum saabi noon ɗum kadi ko hunde jettede Allah no fewi so tawi noon wonɓe hen hande ɓe ñamdi wonnoɓe hen hankiɓe ɓe jii koɓe keeɓi hen ko tan en so Allah haaji ma ɓe nafto hen kamɓe enen koye mabɓe janggo aroɓe less mabɓe ɓe kañumne ma mbawa ñamde keɓa hen hono ko kamɓe enen koɓe keɓno hen ko e en jetti Allah no fewi eɗen ɓeydo kadi yettude Alaji Abdoulaye Wade Ndiaye eɗen mbiyano eɗen duwonomo e kala saaha eɗen mbiyamo tan ha joni kanko ene wayno hande o kala ko wonno sohla commune o ko bandiji ɗi fof omo dari e yidde wallude e commune o e kadi e étade wallude yimɓe ɓe fof goto hen fof wawa yiide hoore muɗum e ko woni e dow muɗum ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad min calmina kadi Abouba hono jabban Pulaar e bawde Allah ɓeɗon tan naati e yewtere kokade ɗum enen calmina hen Amadou Fammal o e Tidiane Karte en wonde ɗum calmina monsieur le maire amatto wa aleykum salam wa rahmatullahi taala